ɓeccigiji tati tukkiɗi e terɗe men capato dartino hepti yogo e kolaɗe taniraɓe men ɗettano en tawruno taniraɓe muyen caggal uddoji udditani dambuɗe añɓe men añɓe yooɓiɓe sago waylude aada e pinal e islam diine men gijam tubaka so tonkatmo tongtatama tonku ɗum tongtowo ina taɓɓito taɓɓe ma taaɓo ɗum tongtowo ina tuubo tufam telɓin yakare mum gijam umme ndareɓe rimduɓe aada diine e pinar rimtoyoɓe e dow men gijam Fuuta hande ko ƴakkudo coccen ñiiƴi men sabu fowru falade sagata yiiɗum koye jaɓɓal men ina ŋatata cuuten koyɗe men ko adi gaccemo janggen yoɓe gaccu en soko en ɓiɓɓe gaska hoto niɓɓere anno en jibnidaɓe baaɗi mawnide e guirji bonnere guese hawata en ko en ɓiɓɓe moroɓe hoto koye men pir ɓi boy so huuli ladde wonko en gartani bam men ko ureno fowru maayi uren ɗum kurtiɗo men saabu hendu natoru ndu e hinere yiyata ko e yitere